Ko bienvenu, ƴakkugol tew ngol ɗo si fête on feƴƴi. Chaque fête men waɗay ɗum ɗon. Ok. Musidɓe, on jaaraama. On jaaraama de. Ɗo waawi en anndinde innde mooɗon e yettoore mon? Ko Moustapha Diallo minete. Ko honto e ka meɗen? Leluma. Honto e Leluma? Parawol. Parawol. Onon? Eyi, innde nden ko Sadio Diallo, o Dalaba Jagisa woni ka amen. Jagisa. Haray min ko Nuhu Bari woni ko wi'eteemi, ko Farana mi jeyaa, ko nokkuure wi'eteende Marela. Marela. Ok. Haray ɗo waawi en anndinde ko honto wonɗen ɗo fii wonɓe ndaarde ɓen? Ko Lodi wonɗen e provincia Lodi, e regione Lombardia. Ok. Ɗo waawi anndinde fii ɓe anndaa ɓen ga haray ko saare honde ɓuri ɓadaade ɗo hara ɓurde nantude innde anndaande? Milan. Milan. Miɗen ɓuri ɓataade Milan si. Ok. Haray ko honɗum woni sombo ko fottindini en ɗo kon hannde, Milan ɗo on ɗon? Ok, haray ko woni sombo ko fottindini en ɗo hannde, haray ko juldeeje ɗe min organisay ɗo, minen wonɓe e nder provincia di Lodi ɗo, e min organisa quoi, min fija quoi. Min waɗi ɗo groupe e ƴakken tew. Groupe ƴakken tew. Ah, groupe o ko noon innete quoi, en fait. O ko ƴakken tew nani, kala faalaɗo tew mo woɗo warde ga nani. Groupe ƴakken tew, teddungal e moɗon. Eyi, haray juldeeje ɗen fof si juulaama, min organisa, min fotta ɗo, e min ara, min fija quoi, tigi tigi min anndira, min yewta, min ƴakka tew, e ko ɗum haray fof. Hay ko ɗum woni golle groupe on ƴakkon tew. Voilà, ko ɗum. Ok, haray groupe on ko onon ɓe wonɓe ɗo, ko onon woni hooreeɓe mojobere pottal fii ƴakken tew on? E ko menen woni ko organisé e créé yo groupe ɗo, ouais. An ko honɗum woni rôle ma on nder ton? Min ko min woni trésorier on. Ko min jogoto ko tawata ko woni kon fof ko kaalisi on, ko min woni. Ƴakken tew, trésorier on. Kala faalaɓe ƴakkude tew, trésorier maɓɓe on. Onon? Eyi, min haray ko mi représentant fii ma ɗum quoi, fii ko communication quoi. Communication ƴakken tew. Kala faalaɓe ƴakkude tew, ko ɓe ɗo duwa windande nani haray. Ko Sadio Diallo wi ɗon ka? Sadio Diallo ɗaɓɓito toon, Dalaba Jagisa, ƴakken tew, windaneɓe, kala faala ƴakkude tew. Onon haray mi taƴino kono woni président o? No, haray ko mi woni vice président o, ilan wolde ɗo, kono ko e hoore konngol président o. An kadi président mo yeɗa ɓoygol tew wongu ko kadi, ne? No, himo organise de fii mum kay, fii ɓeytugol fii yo yonu. Ne? Haray ɗo min jokki fii ɗum. Ok, haray ko honno heɓirɗon o idée ɗo, ki hakkille ɗo, fii o groupe mon pottal ƴakken tew ɗo? Ko honno fuɗɗori? Ko honɗum woni objectif ji mon ɗin? Ko honto fewndi ɗon? Ko honto suti ɗon? Ok, haray ko huunde nde min fuɗɗi, ɓa menen ɗo neeɓaali men fof ko men fotti ɗo. Neeɓaali kono ɓa min yi'i tawi ɗo men ɗuuɗde ɗo tun, min wi'i jooni yo men waɗu initiative. Ɓa men tawi ɗo woɓɓe men holli fii waɗugol mum, woodi tawtuɓe men e mum, men fuɗɗi. Ko huunde nde men fuɗɗi wona 2022, depuis 2022, ko troisième fois on ni. Yimɓe no ɓeydaade tun, ɓa haray jama on no yowindirani confiance. Ɓe aray buy participay, no woodi wonɓe iwde wona Milan, Voghera, e Bologna. Buy ari ɗo ko sabu waɗugol confiance e amen on e communication on fii tokkere en ɗan on. Bisimilla. Groupe mon ƴakken tew on, damal ngal no udditani ki kala fii faalaɗo ƴakkude tew? Kala man faalaɗo ƴakkude tew si heɓi tan, si feere makko nden no permetti mo fii no arda, haray ko bienvenu, ƴakkugol tew ngol ɗo si fête on feƴƴi, chaque fête men waɗay ɗum ɗon. Ok. Haray si feƴƴi ɗon, ko honɗum woni objectif ji mon ɗin fii haray duuɓi arayɗi ɗin? Haray ɗo men Si feƴƴi ƴakkugol tew ngol? No haray ɗo men prévoir piiji buy kay. Parce que ɗo men formi kay fii affaire association fii tokkere en ɗan ɓa. Meɗen ɗo hannde, nawna waalo no woodi. E mo kala haray ɗen mari ɗo no buy hara situation ji mum no moƴƴi kono en annda. Aduna on ko kappe ko lira wattita. Hannde eɗa selle annda kono no heɓata ma janngo. Donc, haray ko sabu ɗum men waɗi initiative, men formi ɗo affaire kun, o association amen ɗo ko huunde wonde mawnde seeɗa seeɗa, no men wonno yiirde, no yawde seeɗa seeɗa. Oyi, ɓa ko hoɗɗo e sara caangol o anndi ittir luggoodi majjam. Minen eɗo min hiwde ɓa ko minen woni hooreeɓe, mi yiide yeru yimɓe wonu ɓen arde, à chaque fois yimɓe no ɓeytaade. Tun haray ɗo men yetti Allah. Ɗo men tori Allah, si tawi Allah ɓeyditiranii men ni, men hewtoyay e association ji ɓuru ɗin janɗude, men présento e maɓɓe kay fii no men anndire, menen wonu ɓen e nder Lodi ɗo. No, ye, toyno men onon ko groupe ƴakken tew. Fof werna yo. No, eɗo men hooli men heɓay ko jokki men. Ka. Ɓa ko fii ƴakkugol tew. Bisimilla. An ittu wonɗa ka groupe ƴakken tew. Ko honno wonɗa yiirde? Ko honno mojobere nde woni yarde? E kadi tamaw ma on aduɗa natude, e itti ko natuɗa, ko honno woniri? Alors, ɗo fii précisugol faydi meɗen mari, disons que groupe ji ɗiɗi. Meɗen mari o groupe ƴakken tew ɗo. Meɗen mari kadi ko innete kon association amen on. Ke wona wonɓe ɓen fof waɗgol ko ƴakken tew ɗo, woni oɗo association. Ko ɗo wonno haalde nane kon fii mum. Parce que meɗen mari association, tipo lewru kala lewru men wallina seeɗa, 10 euros chacun, heɓuɗo feere o. Si tawi woni goɗɗo nawni, walla goɗɗo heɓi difficulté hakkunde menen communauté on kun ɗo, hara men waaway mo assistugol. Parce que ɗo neene baaba alaa ɗo. Ko enen ɗo souteniri, donc ko enen ɗo waawata wallindirde. Si tawi noon jama no wallini mbuuɗi, no waawi wallugol goɗɗo, no ɓuri ko min tun mi nata mi ƴetta 50 euros, 100 euros, 500 euros mi arrange goɗɗo, waawata gasude. Donc noon woni. Donc, meɗen mari on association ɗon. Fii ñande goo. Ok. Haray ɓay ko onon woni ka communication. Ko honɗum woni nelal mon ngal battane julde nden, e kadi fii kala faalteeɓe ɓaditaade on fii ƴakkugol teewu, e kadi fii ɓe tawaaka, ɓay eɗen anndi ɗo musidɓe men buy no ga hara ɓe ɓaditaaki hono association ji ɗin, ɓe bo joolaaka jokkere enɗan, en alaa felude jamaa on. Kono onon ɓay ko onon woni ka communication, la anndi ko rôle mooɗon nodditugol jamaa on ma envoyegol message e jamaa on. Ko honɗum woni nulal mooɗon ngal e denndaangal faalteeɓe ƴakkude teewu ɓe? Haray min ko min nata, jamaa on, mi nuli yimɓe ɓen haray, ko ɓe aru, parce que ko si jooɗaama, yewtaama, ƴakkaama, ñaamaama. Tew ƴakkaama. Tew ƴakkaama haa moƴƴi. Après noon si goɗɗum ngoo yewte. Parce que sa nani yimɓe jooɗi ka ɓe wowli, ko ren ɗum heewi taw. Ko si tew ƴakkaama. Haray mi ko min tan yimɓe ɓen fof no invita yo ɓe aru. Heɓuɗo kala feere, kala chaque juldeere, min organise ay haray. Kala heɓuɗo feere nder Italie ɗo, ma nder Europe fof, sa heɓi feere aru, haray groupe Ƴakken Tew no ɗo. Awa, haray denndaangal musidɓe kala ko wontirɗon on nani, haray groupe Ƴakken Tew hino nodditi. Kala pullo Fuuta, wiimi e hiihi. Banu Adama falteɗo ƴakkude tew, wonirɗa ka laalagal aduna. Haray ɓe lodi ɓe Lombardia, ɗum takko Milan ɗo, hiɓe nodditi. Kala faalaaɗo tawtude ka mojobere maɓɓe nde. Fii tun anndugol, hiɗon mari page, si goɗɗo no faalaa on suivude, tawtoya on, hiɗon waɗi déjà ka, hiɗon prévoir fii waɗugol, ka on waɗaali taw? Alors, ko hewtiti ɗum ɗon faydi men waɗaali page. Ok. Ko no mi on ma haalirangol noon groupe o, association amen ko neeɓaali ko min fuɗɗi ko quatrième mois on ni. Ok. Mais meɗen fondi yaajingol. Oh. Meɗen fondi yaajingol. Men heɓoyay innde groupe on normalement. E kadi meɗen faala si yimɓe ɓen heɓi feere, wawɓe ɓen fof participugol e naatugol e muɗum. No ɗo no holirgol noon, no woni yahirgol noon, men ndaroyay haa no men hewtiroyta e groupe njanɗuɗi ɗin. Hara fof wonoya e ɓoggol gootol ngol. Bisimilla. Donc, min alaa fenndo ni page fii jaabagol lanndal maa ngal. Ok, yalla ala. Jooni haray min onon wonɓe ndaarde ɓen, ɓay ko groupe Ƴakken Tew, min mi ari mi ƴakki, mi walla ɓe haa ɓe heɓa page. Hara kala faala naatde ka denndaangal maɓɓe waawa naatde ara ƴakka tew. Haray vice-président, ko honɗum woni dernier mot mon on ɗo e ɗe waynondirde e muɗum? Ok, haray ko watte ɗum ɗon ko weltanagol jamaa yeru, heɓu ɓen ƴetti tan fof, ƴetti fii konngol amen ngol, heɓi considération fii arugol fii fottugol amen ngol ɗo. Haray mi weltanike jamaa on fof, haray tokkere en ɗan on no moƴƴi. Haray ko jamaa on geru ɓatto, jamaa on ƴakka tew taw, ɓa ko hori hori wo ko ɗo noppi ɗen ɗi baki. Ɗo ko ƴakkugol tew. A hiiri a weeru. Te selluka. Voilà. Donc si tawi woni jamaa on ari ɗo kan ƴakkete quand même. Ok. Voilà, haray ɗo men ɗumanni ɗo men weltani jamaa yeru déplacé ɓen fof woɗɗiiɓe ko ɓaddi, haray ɗo men weltani ɓe fof. Ok. Haray jamaa on no noddita prochainement, haray kala man heɓuɗo feere fii mum, men ɗumannoyto wano wi'irɗon noon, walla men fii page on sumanna men geray créa page on, hara men ɗumannoto, nde men faala ɗumannaade on, men lansay message to, hara jamaa on yi'ay. Haray ko ɗum, haray ɗum men weltani jamaa on. Ok, haray onon kadi on weltanaama ber ko ɓennuɗon men kon, ko ƴakkinɗon men tew on, men anndi groupe Ƴakken Tew no existe, groupe Ƴakken Tew ƴakkinay tew jamaa on, haray albarka mooɗon noddital ngal, min on, mi hewti, mi yii teddungal ngal, mi weltike, mi weltori, albarka on weltanaama. Haray on jaaraama buy, miɗo weltana ko tawnata. Ok, haray ko min wattata ɗon kadi, haray ko mi yetta enen jeune ɓe, enen wonɓe Europe ɗo, haray ko jamaa on ɓurto ɓattondirgol quoi, jokka en, haray ko ɗum nafata quoi, hara mo be wonaali koru am ɓe ɗum on quoi, en fait, haray nafata quoi, mi haray ko ɗum mari ko watta. Bisimilla, waɗɗi e moƴƴude, albarka mooɗon. Ok, haray on weltanaama, yo Allah hokku baraaji ɗi. Annde no mi innirta noon pular ngal ko fina faama faamina, kono nani a fini, a faami, a faamini ko si reen ndun hewtu. Ko si reen ndun heewu. Jooni noon, noon anndi noon pullo Fuuta no anndira dammi, mo inni dammol noon inni ittowo sadaka, mo inni ittowo sadaka inni hirsowo, mo inni hirsowo inni juɗoowo defa ƴakka tew. Jooni noon Allah waɗi groupe Ƴakken Tew, mojobere wiimi e hiihi denndaangal Ƴakken Tew, en arno ka maɓɓe. Onon haray miɗo yeli hitaande arayde mi aroyay kadi. Min on mi ƴakki mi haariɗo. Kono sago annde no aroya kadi haray en fottitay ɗo kadi ƴakkiden en fof ka tew kadi fijen jalen feƴƴinen saayi no mi wiirata noon. Pular ngal ko fina faama faamina en e saayi si Allah jaɓi.